jiɗɗiram hen yo wayno ko balle ceerno taw jarami par ce que ɗum koyɗe men ɗo eɗen jetta Allah ɓe tan so minen gila o naati leydi ndi gueɗe kewɗe o riwi ɗum ɗo ene tawano ɗo ko wayno amen ni ganda juma ganda jama kanko yirtini o nanni min e bimi te wona sawu wona piggal wona yennor wona mbalol ko funti tan e feere makko min kono gowi gowi juma o mi wi noon ne gara hen ko commédiére e français commédiére ko neɗɗo mo famata ko to yiwɗa fontour ko noon o wayi e so ɗum ɓenni kadi gila Allah waɗi o jooɗi o faade joni minen ko deede min goodi kala ko neɗɗo saggi hen so ari makko ɗo saggi so tawi mawni kinaki te minen kadi min mawkinaki won noon ko kanko Allah waɗi gueɗe ɗe ko itti waɗe jumo makko min jaɓi ko wona ɗum ko feewi ɗo ko foof ko kanko e barke Allah min waɗi barke makko di min jetti Allah noon kadi min jetti sukaɓe ladde ɓe ɗo fokkodire mabɓe ɗo faade joni min jeyani caɗele e amin hono so caɗele goodi kadi ko minen hay ardaɓe ɓe ko wona ardiɓe e o banggue noon kanko ene jippiɗa alminaɓe Allah ko yalla bimi kanko ɓuri wonde cukalel hannde e alminaɓe lowre kono kamɓe foof Allah wattimo mawɓe mi sikki noon so tawi cukalel wonti mawɗo ko ono goni namdotoɗo miijoɗon ko te oɗo wiyatno ko Abou Diop so tawi ko namdo jabugo ko onon jabugo sam inchallah jarama ha ɗum jum koye ilmano siko en gandi wuuro so tawi wiyama tata korede wuuro anduɓe korede wuuro anduɓe koɗe wuuro miskineɓe koɗe wuuro anduɓe holɓe wuuro ɓe gonat ko anduɓe nundat anduɓe gona sakkotoɓe miskineɓe gona dowtoɓe jinnaɗo men ilman juma men ceerno men holno jiruɗa gurdam gal ngel e l'islam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu kadi ko salmini on tawaɓe ɓe e wirniɓe ɓe tawaka ɓe e wonɓe sababu on saaha ha jodiɗon ɗo ɓe eɗen jetta Allah eɗen jetta nelaɗo sallallah alih w sallam eɗen juula e makko eɗen mbiya weli Allah waɗa cheikhna Ahmad Tidiane radiyallahu taala an min jettano ñon goko fof min calmine ñon goko fof eywa min juuloɓe min duwonoɓe min yagoɓe du'aw so ɗum yamti yo ko fati ɗo e diine l'islam wuuro ngo ewa fodde komin kumpiti hen ewa wuuro ngo ngo sinci ɗo ko duuɓi temedere e capanɗe joyi e duuɓi ɗiɗi fodde komin tawi mawɓe ne bindi duuɓi temedere e capanɗe joyi e duuɓi ɗiɗi hikka ewa fawi lebbi jeenayi e ɗuɗo lewru komin tawi hene bindi jinnaɓe ɓe fodde sincani makko ewa guila nden noon eywa ɓe cinci ɗo tan koye l'islam o ɓe cinci ɗo ko tijjani o ɓe cinci ɗo ko sunna o eywa on saaha noon guila nden ha oɗo saaha joni min jiita diine o kone ɓeydo eyi fodde noon allumeɓe tata jawti eyi ko adi kam min noon galmo golomɗo ko 3 mois de mars 81 faade jeygudo nden julɓe ɓe won so an gadimi ɗo e yamirore wuuro ngo e yamirore seere meɗen ɓe eyi komi duuɓi capantan joyi walla ko nandi hen eywa guila nden noon amin jii kam l'islam o eywa ene yaadi mana e gueɗel wuuro ngo ko fof ene yaadi ha batte nurodirani min jiya hen kadi eywa caɗele banggue diine o so wona banggue jangde nde eywa ene jangge e fodde duuɓe ɗiɗi walla tati ene ɗo e wuuro so ɗe peccaka kam eywa duuɓe tettan ene ɗo ene ɗo eɗen mbaɗi ɗo min ɗum jogui hen temedere e nogas yo almudo mawɓe tokoso jogui ɗum ɗo e wuuro he e fodde ko jombi ɗo e junggam fodde komin bindi hen ene yaara capanɗe jeenayi e yimɓe nayo fodde ko jombi ɗo e junggam e duuɓi capantati e hunde reeni hen e junggam ko yimɓe capantato e ɗiɗi ɗum woni ko reeni ɗo ɗo an e juuɗe amen fodde komin wonti ɗo e guila nden noon ha joni ne jangge eywa amin ñaagui hen do amin ñaagui hen mana eywa sembinede hen kono kam fofo kam ne jangge o wona ɗum ko julɓe ɓe kadi ɓe tinni e gargol e suudu Allah eɓe nooto hen no fewi eɓe noto
kadi wudere wadifa he so wettama wudere nde ma wona gol tati walla goli nayi mawɓe suka fode noto hen ko wona ɗum ko fate kamɓe sukaɓe ko yalti hen faade ladde ko ɓe tinni kadi e jinnaɓe ɓe tinni kadi e wuuro ngo kala ko jiiɗa ɗo changement ji gonɗo wuura he guila e mahejeji ha e betteteje ha e ko nandi hen ko fof ko caggal Allah salam Tidiane ko kamɓe woni sababu eywa jumaji e jamaji fof gam humpani hay goto eɓe tinni noon amin jetta Allah min jetta ɓe e darde mabɓe fodde koɓe darani eywa leñol ngol fodde koɓe darani diino fodde koɓe darani jinnaɓe eyyi Allah jarama noon on jarama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ceerno jarama min yafuɗa a jarama no feewi fodde darde ma belɗa ko neɗɗo daari fof so tawi Allah yalti hen newno darde ma belɗa Allah newnanma tongal ma eltonma renndo mo ha haaɗi e yemore ma ɗum tawno gongol fulɓe keewide so tawi lekki wawa ɓuranima darde wawa fuɗɗen ɗiɗi neɗɗo wawa ardade tan ko gadde ardiyam ɗumno on banggue on fam yo Allah ɓoyɗu jeeto waɗa ñama sen tigui e kañaɗo toto yo gungu suudu duuɓi temedere e capanɗe joyyi e ɗiɗi fayi lebbi jeenam alhamdulillahi rabbil alamin Allah jetti jomiraɗo subhanahu wa taala o no kewren wiide e kala saaha so tawi en mbi diine l'islam jiida koye pulagu so tawi en mbi fulɓe mbiyen diine so tawi en mbi leydi kadi mbiyen diine nde tawno alhamdulillahi rabbil alamin ala ɓiɗɗo pullo jibinteɗo ha wooda ko woni walla erno wonɗo ko woni tawno ana haala ɓurano seede majjum en jiyat ɗum ɗo joni joni gonen ko ɗo e Ganguel Makka Mbondi so tawi a wi Ganguel ko wuuro diine wuuro pinal wuuro ɓamtare ɓayde noon wuuro so tawi woni wuuro diine la ɓuɗɗo seedantagal mum yalta hen en ji imam joni joni en ji juma o eɗen goni ɗo e dayira galle mo ganduɗa ko galle pewnaɗo taw foynira ko banggue jangde on saaha duɗal ngal en ɗo almuɓe enen ɗo eɗen goni ɗo noon e yamirode ceerno wono Ahmadou Ba mo totti joguiɗo sukaɓe to banggue séri e to banggue alqurana ko on kusodirɗo joni joni ceerno Amadou holno jiiruɗa jangde alqurana ɗo e nder Ganguel jangde ndede minen ko guila min jibina ko ɗo min jeeya ɗo e wuuro guila min jibina min mbaɗa ɗo e andude alqurana ala hunde hajame so wona janggude jangguinde renande ceerno golle ɗe kala tomo yaaha mino hande mino Mamadou Ba ko mino halfini diwan ngal qur'an o sori o ɗum ɗo foof e almuɓe kala ko en dawra ko min o halfini almuɓe ɗum ko hen tan ceerno waɗi kala ko yaaha ɗum ko min o ɗalli diwan ngal kañisma Allah so tawi neɗɗo halfinama waɗa ɗum hoolare e gandal so taw fuɗɗen kewi wiide so tawi gorko wassani woɗo ɓe jaɓani ɓe ɗiɗi tan ɓe gandama walla ɓe koolaki pour muñi jagge éducation firti ko tindinde e jangguinde e neede needi noon wona sara e bani adama ɗum noon ɓaali ko ɗum goɗo ɗo e Ganguel gonɗen ko bandiraɓe men Ganguel naaɓe almuɓe alqurana janggoɓe alqurana ko kamɓe jogui diine o kamɓe jogui aduna o nde tawno so tawi a yi firtade aduna jiina ko alqurana usto ɓaade min jettiri Allah naaɗo mum en jetti fulɓe daraniɓe darde tinde tengtude banggue islam TV Allah jarama a jarama ɗo e Ganguel gonɗen mawɗo meɗen Abbas Dia kanko woni Ndendoto TV ɗo e Ganguel eyyi Ndendoto TV Allah jarama on jarama gonen ko ɗo e Ganguel en jogino yilloyade nde wuuro tawno mbiɗen wuuro ko tata kono hen anduɓe e anduɓe e miskineɓe tigui en gonɗini tigui anduɓe ko nonduɓe anduɓe
voilà oɗo saret hew toon fey a ko ɗo haara kam essence mo gasi eyyi Maro moƴƴi ha mais pharmacie mo filmé walla